docteur wasɓe jaatini ɗen e sangallade naata jawo Idrissa ino badere tangar mbimomi nan ko jaam hiiri o naati ñande jooɗade nde o wi sa yi wallahi o notaki jonde nde jaati o tawana ko jonde nde o wi worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe fof wallahi ɓe kaali hirde jooɗade ɗo nde o wi ɓe kaali so tawoni badere tangar jooɗimine yewto pulako o o wi sinno tawi no woni hoɗum fiyande ina heeɓa wallahi maɓe kedda alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande inchallah ko podde tan ina heeɓa no jaati hande en jooɗodima e si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beñu jonde si woyne her gatere wallata ko weltade hen o wi ɓi ñeño keɗotoɗo ba guele dangare délégation muɗum ina hoɗa welto hen tawa kadi ala hen haasi dagal o wi so nangue fuɗi wallahi jumɗuɗata ko 5 sa uɗiya kanko jawo Idrissa ina jawa dia ñande meɗen e helmaɗo leydi aynaɓe nayyi jawo Idrissa ilo a haɗata ñande meɗen luggoyraji leydi aynaɓe nayyi jawo Idrissa ilo a haɗata ɗo ha naati to e leydi funnague en jawo Idrissa ilo a haɗata docteur wasɓe jaatigi ɗanɗiɓe satami ladde naata alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande sa naati jonde jooɗande sino tawi no kolli amen ɗi ko nayi ɗi gonno solution ji mamadi fuuna jawa dia si Aboubacry Paté Moussa o wilete so windama ala ha tembere yata hay nokkuɗo jawo Idrissa ilo haali haala muɗum ha jomum ɗo kaji woni de sa o wiya ko tembere haala kañƴe bandiraɓe fof belɗi waɗuɗo mbarollede nanguiren paɗɗori jamɗe jaam ñalla wala jawo Idrissa ilo naɗɗo jonde jooɗade nde wi ba guele dangaro kala saabi ne jokki weltare e jonde jooɗade o wi tugganma koye dognowo landa kilifére tello kadi yara ko sam ha addanma kadi e dognowo saret ha addanma kadi dognowo moto royal yo dennagal jimago kaliñoro o no foti jeunesse mum debbo ene gorko cukayle mawɗo e dow inde kan Yakuba Coyel Kallamin Amadou o gorko ne yiɗi jaware ɗo mbaare o gorko giɗo jawo Idrissa ilo wallahi Basamba Gadiaji Aldiaji Mawɗi kala ni debbo gonɗo e Kaliñoro debbo pullo e gorko pullo gonɗo ɗo hande e nokku meɗen biyeteɗo Kaliñoro e faaɓe heɗo yaade kase ɗo o waɗa kajol 5 fa o wiya tawa ko ɓeyto kanko jawo Idrissa ilo ko jawo dia woni jingol jaate billal birama jiñere ɓe gottatake gaji jimmere joɗon kooli bakaba jontade joom sakara se gonɗo ene baɓe ɓe mbuɗa wi ba guele dangano mi salmini o weltinira jonde jooɗande e bandiraɓe makko worɓe e dow inde baalelɗo nguuda ba sabɓe nguuda docteur wasɓe jaatigi ɗanmiɓe satmi ladde nata albarka inde meɗen ne ñoɗoɗe ba demba yaade dogani docteur ngañi riwani ñalloɓe haɗani yagoto ɓe ɗiɗo bawɗo e de Abou Dadi ba Adama Siré Sambadu jamde taƴori jamde Allah wala gorko pullo mo yadata koye wuuro son kawri ladde awtitta ɗum o gorko pullo nokku meɗen mbiyete 10e région seni baɓe da jumbo da ujunnaje nogas mi weeɗima kiloji caroji tinnoji jaalita ɗama e 2005 o waɗa kaytol de tawdiya e dow inde haalaɓe demo pullo waɗa haɗata bono kaji kala wonat hawlani e ba ɓeɓe mbuɗo neral ma e neldal ma ko yirtum albarka wona goɗɗo jaƴe holla birde belleri o jogui gorko pullo mo yeddetake e wuuro ton kawrine da usi tan bayira mamma Samba wi o jogui ɗo pilisire weltare o wi hakkude gaynako e cippo wi pullo beltotoɗo o waɗa hen de sa o wiya temeɗe ɗiɗi fof koye weltare ande bandiraɓe no weltini alay saaha deɗen kalda si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beñinoto e dow inde si Kalidou Hammadji e si Kalidou Samba si Demba Paté Moussa o heƴetani si Bakary Paté Moussa o waɗa hen de sa o wiya temeɗe ɗiɗi fof koye weltare man no bandiraɓe no weltini so Oumar Yero Aliou Gawde haɗan ɗawani bonnaji kala bonnaji kadi kala de ñagotoɓe kiɗo bawɗo killi o yiba guele dangado mi salminima so o wi ha joni ko weltine jonde jooɗande sukaɓe wambaɓe mi yiba guele dangaro e ba Demba Dangaro e ba Yero Dangaro
kajol sawu biya weltare nde bandiraɓe ko ɓe saljaje moodi jiɗo bawɗo jiɗi o wiba jele dandaɗo mi salminima salba kalda docteur wasɓe jatini ɗen e sangallade naata jawo Idrissa ino wi ba jele tangar mbimoɓe nan wi jaam hiiri o naati ñande jooɗade nde o wi sa yi wallahi o notaki jonde nde jaati o tawana ko jonde nde o wi worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe fof wallahi ɓe kaali hirde jooɗade ɗo nde o wi ɓe kaali so tawoni ba jele tangar jooɗi min e yewto pulako o mi sayi mi woni jele tangar hodduma ɗum woni tan ƴeewa ko fiyande o wi sino tawi no woni hoddum ɗum fiyande ina heɓa wallahi maɓe kedda alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande inchallah ko fodde tan ina heɓa no jaati joɗima e gorko ñaño hande en joɗodima e si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beñu jonde si woyne hen kasene wallata ko weltade hen kala ɓi ñeño nannowo guele dangaro en hoɗo o wi ɓi ñeño keɗotoɗo ba guele dangaro e délégation muɗum ina hoɗo welto hen tawa kadi ala hen haasi dagal so nangue fuɗɗi ɗum fuɗɗata o wi so nangue fuɗɗi wallahi ɗum fuɗɗata ko 5 sa udiya kanko jawo Idrissa ina jawa dia ñande meɗen e helmaɗo leydi aynaɓe nayyi jawo Idrissa ilo a haɗata ñande meɗen luggoyraji leydi aynaɓe nayyi jawo Idrissa ilo a haɗata ɗo ha naati to e leydi funnague en jawo Idrissa ilo a haɗata docteur wasɓe jatigi ɗanniɓe satomi ladde naata alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande sa naati jonde joɗande sino tawi no kolli amen ɗi ko nayyi ɗi gonno soɗo joni mamadi fuuna jawa dia si Aboubacry Paté Moussa o wile so windama ala ha tembere yata hay nokkuɗo jawo Idrissa ilo haali haala muɗum ha jomum ɗo haji wonde sa o wiya ko tembere haala kañƴe bandiraɓe ko belɗi waɗuɗo barollede nanguiren paɗɗori jamɗe jaam ñalla wala jawo Idrissa ilo naɗɗo jonde joɗade nde wi ba guele tangaru kala saabi no jokki weltare e jonde joɗade o wi tugganma koye dognowo landa kiɗi seeɗa sello kadi yara ko sam ha addanma kadi e dognowo saret ha addanma kadi dognowo moto royal yo dennagal jimagu kaliñoro o no foti jeunesse mum debbo hene gorko cukayle mawɗo e dow inde kan Yakuba Coyel kallamin Amadou o gorko ne yiɗi jaware ɗo mbaare o gorko kiɗo jawo Idrissa ila wallahi ba Samba Gadiaye aljaji moƴi kala mi debbo gonɗo e kaliñoro debbo pullo e gorko pullo gonɗo ɗo hande e nokku meɗen biyeteɗo kaliñoro e faaɓe heɗo yaade kase ɗo o waɗa kajol 5 fa o wiyata ko ɓelto kanko jawo Idrissa ila ko jawo dia woni jingol jaate billal birama jiñere ɓe gosatake gaadi jimmere joɗon kooli bakaba jontade joom sakara se gonɗo ene baɓe ɓe kuuɗa o wi ba guele dangaro mi salminima o weltinira jonde joɗande e bandiraɓe makko worɓe e dow inde baalelɗo nguuda ba Samba nguuda docteur wasɓe jatigi ɗanmiɓe satmi ladde nata albarka inde meɗen e ñoroɗe ba Demba yaade dogani docteur nani riwani ñalloɓe haɗani yagata ɓe kiɗo bawɗo e de Abou Dadi ba Adama Siré Sambadu jamɗe taƴori jamɗe ñalla wala gorko pullo mo yannata koye wuuro soon kawri ladde awtita ɗum o gorko pullo makko meɗen mbiyete e 10e région seni baɓe da jumbo da ujunnaje nogas mi weɗima kiloji caroji timnoji ñalliɗa ɗameɗe 2005 o waɗa kajol de tawdiriya e dow inde haalaɓe demo pullo waɗi haɗata bonataji kala bonat owlani hen ba ɓeɓe mbuɗo neral ma e neldal ma ko ɗum albarka wata goɗɗo dañe walla birde felleri o jogui gorko pullo mo yeddetake e wuuro son kawrine daɓɓuti taɗum bayira mamma Samba wi o jogui ɗo pirisire weltare o wi hakkude gaynako e cippo wi pullo beltotoɗo o waɗa hen de sa o wiya temeɗe ɗiɗi fof koye weltare ande bandiraɓe weltima kalay sa deɗen kalda si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beñunoto e dow inde si Kalidou Hammadi e si Kalidou Samba si Demba Paté Moussa o heƴitani ɗum si Bakary Paté Moussa o waɗa hen de sa o wiya temeɗe ɗiɗi fof koye weltare walla bandiraɓe welteni so Oumar Yero Aliou Gawde aɗa ɗawani bonnaji kala bonnaji kajama kala je ñagotoɓe kiɗo bawɗo gilli o yiba guele dangaro mi salminima so o wi ha
joni ko weltinde jonde joɗande sukaɓe wambaɓe min ba guele dangar e ba demba dangar e ba yero dangar e ba jaji bilali jallo adama sakiɗo dirdeɗo biloyel o waɗa hen kajol sawuki e weltare nde bandiraɓe ko ɓenti saljaje moodi jiɗo bawɗo bimmi o wi ba guele dangar mi salminima salba docteur wasɓe jatini ɗen e sangallade naata jawo Idrissa ino wi ba guele dangar mbimoɓe nan wi jaam hiiri o naati jonde joɗade nde o wi sa yi wallahi o notaki jonde nde jaati o tawana ko jonde nde o wi worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe fo wallahi ɓe kaali hirde joɗade ɗo nde o wi ɓe kaali so tawoni ba guele dangar joɗi min e yewto pulako o so tawi woni guele dangar hodduma ɗum woni tan ƴeewa ko fiyande o wi sino tawi no woni hoddum fiyande ina heɓa wallahi maɓe kedda alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande inchallah ko fodde tan ina heɓa no jaati joɗima e gorko ñaño hande en joɗodima e si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beeli jonde si woyne hen katere wallata ko weltade hen kala ɓi ñeño nannowo guele dangar en hoɗo o wi ɓi ñeño keɗotoɗo ba guele dangar e délégation muɗum ina hoɗo welto hen tawa kadi ala hen haasi jagal so nangue fuɗɗi jumɓude tan o wi so nangue fuɗɗi wallahi jumɓuɗeta ko 5 sa uɗiya kanko jawo Idrissa ina jawa dia ñande meɗen e helmaɗo leydi aynaɓe nayyi jawo Idrissa ilo a haɗata ñande meɗen luggoyraji leydi aynaɓe nayyi jawo Idrissa ilo a haɗata ɗo ha naati to e leydi funnague en jawo Idrissa ilo a haɗata docteur wasɓe jatigi ɗanniɓe safre ladde naata alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande sa naati jonde joɗande sino tawi no kolli amen ɗi ko nayi ɗi gonno soɗo coñi mamadi kuna jawa dia si Aboubacry Paté Moussa o wile te so winnama ala ha tembere yata hay nokkuɗo jawo Idrissa ilo haali haala muɗum ha jomum ɗo haji wonde sa o wiya ko tembere haala kañum nde bandiraɓe ko belti waɗuɗo mbarollede nanguiren paɗɗori jamɗe jaam ñalla wala jawo Idrissa ilo naɗɗo jonde joɗade nde o wi ba guele dangar kala saabi no jokki weltare e jonde joɗade o wi tugganma koye dognowo landa kilisére cello kadi yara ko sam ha addanma kadi e dognowo saret ha addanma kadi dognowo moto royal yo dennagal jimagu kaliñoro o no foti jeunesse mum debbo ene gorko cuɓayle mawɗo e dow inde kan Yakuba Coyel Kallamin Amadou o gorko ne yiɗi jaware ɓe mbaare o gorko kiɗo jawo Idrissa ilo wallahi ba Samba Gadiaye saljaji moodi kala min debbo gonɗo e Kaliñoro debbo pullo e gorko pullo gonɗo ɗo hande e nokku meɗen biyeteɗo Kaliñoro e faaɓe heɗo yaade kase ɗo o waɗa kajol 5 fa o wiyata ko ɓelti kanko jawo Idrissa ilo ko jawo dia woni jingol jaate billal birama jiñere ɓe gotatake gaadi jimmere joɗon fooli bakaba jontade joom sakara se gonɗi ene baɓe ɓe ɓuuɗa wi ba guele dangar mi salminima o weltinira jonde joɗande e bandiraɓe makko worɓe e dow inde baalelɗo Nguuda ba Samba Nguuda docteur wasɓe jatigi ɗanniɓe saabi ladde nata albarka inde meɗen ne ñorodiri jeeɗaɗagal ba Demba yaade dogani docteur ngañi riwani ñalloɗo haɗani yakata ɓe ɗiɗo bawɗo ɗi e de Abou Dadi ba Adama Siré Sambadu jamɗe taƴori jamɗe jam ñalla wala gorko pullo mo yettake e wuuro soon kawri ladde awtitirta ɗum o gorko pullo nokku meɗen mbiyete dixiéme région seydi baɓe da jumbo da ujunnaje nogas mi weeɗima curoji caroji tinnoji ñalliɗaɗe meɗen 2005 o waɗa kaytol de tawdiriya e dow inde haalaɓe debbo pullo waɗa haɗawata kono ka jikkalla kono kawlani e ba ɓeɓe mbuɗo neral ma e neldal ma ko yewtima albarka wata goɗɗo jaƴe walla birde felleri o jogui gorko pullo mo yeddetake e wuuro toon kawrine da ɓurti kadu bayira mamma Samba wi o jogui ɗo pilisire weltare o wi hakkude gaynako e cippo ɓi pullo beltotoɗo o waɗa hen de sa uki e temedde ɗiɗi fof koye weltare ande bandiraɓe weltima kala e saaha deɗen kalda si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beñinoto e dow inde si Kalidou Hammadji e si Kalidou Samba si Demba Paté Moussa o heƴitani si Bakary Paté Moussa
saabu giya temeddi ɗum ko e weltare man no bandiraɓe so Oumar Yero Aliou Gawde aɗan ɗawaji bonnaji kala bonnaji kajama kala je ñaago toɓe kiɗo bawɗo gilli o yimba guele dangaɗo mi salminima so o wiya joni ko weltine jonde jooɗande sukaɓe wambaɓe min ba guele dangaɗo e ba demba dangaɗo e ba Yero dangaɗo e ba Diaje Bilali Diallo Adama Sasiɗo dirteɗo biloyel o waɗa hen kajol sa o giya e weltare nde bandiraɓe ko ɓeɗi saldiaje moodi jiɗo bawɗo jiɗi o wiba guele dangaɗo mi salminima sal bawa kalda e docteur wasɓe jaatini ɗen e sangal ladde naata Diawo Idrissa ino wi ba guele dangaɗo mbimoɓe nan koye jaam hiiri o naati jonde jooɗade nde o wi sa yi wallahi o notaki jonde nde jaati o tawana ko jonde nden o wi worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe fof wallahi ɓe kaali hirde jooɗade ɗo nde o wi ɓe kaali so tawoni ba guele dangaɗo jooɗimine yewto pulako o so tawi woni guele dangaɗo hodduma ɗum woni tan ƴeewa ko fiyande e duggat o wi sinno tawi no woni hoddum ɗum fiyande ina heeɓa wallahi maɓe kedde alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande inchallah ko podde tan ina heeɓa no jaati jooɗima e gorko ñañowo hande en jooɗotima e si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beeli jonde si woynere kaseɗo wallata ko weltade hen kala ɓi ñeño nannowo guele dangaɗo en hoɗo o wi ɓi ñeño keɗotoɗo ba guele dangaɗo délégation muɗum ina hoɗa welto hen tawa kadi ala hen haasi dagal so nangue fuɗɗi jum fuɗɗata o wi so nangue fuɗɗi wallahi jum fuɗɗata ko 5 sa o wiya kanko Diawo Idrissa ina Diawa Dia ñande meɗen e helmaɗo leydi aynaɓe nayyi Diawo Idrissa ilo a haɗata ñande meɗen luggoyraji leydi aynaɓe nayyi Diawo Idrissa ilo a haɗata ɗo ha naati to e leydi funnague en Diawo Idrissa ilo a haɗata docteur wasɓe jaatigi ɗanɗiɓe safre ladde naata alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande sa naati jonde jooɗande sino tawi no kolli amen ɗi ko nayɗi bonno solution mamadi Bouna Diawa Dia si Aboubacry Paté Moussa o wile te so winnama ala ha tembere yata hayɗo koɗo Diawo Idrissa ilo haali haala muɗum ha jomum ɗo haji woni de sa o wiya ko tembere haala kañum nde bandiraɓe ko belti waɗuɗo mbaron ladde nanguiren paɗɗori jamɗe jaam ñalla wala Diawo Idrissa ilo naatɗo jonde jooɗade nde o wi ba guele dangaɗo kala e saabi ne jokki weltare ɗe jonde jooɗade o wi tugganma koye jongnowo landa kilisére kello kadi yara ko sam ha addanma kadi e dognowo saret ha addanma kadi dognowo moto royal yo dennagal jimago kaliñoro o no foti jeunesse mum debbo ene gorko cuɓayle mawɗo e dow inde kan Yakouba Thioyel Kallamin Amadou o gorko ne yiɗi jawari ɗo mbaɗa o gorko giɗo Diawo Idrissa ilo wallahi ba Samba Gadiaji Diaje Moodi kala min debbo gonɗo e Kaliñoro debbo pullo e gorko pullo gonɗo ɗo hande e nokku meɗen biyeteɗo Kaliñoro e faaɓe heɗo yaade kase ɗo o waɗa kajol 5 sa o wiyata o ko ɓeyta kanko Diawo Idrissa ilo ko Diawa Dia woni jingol jaate billal birama jiñere ɓe gottatake gaadi jimmere joɗon kooli bakaba jontade joom sakara se gonɗi ene baɓe ɓe ɓuuɗa o wi ba guele dangaɗo mi salminima o weltinira jonde jooɗande e bandiraɓe makko worɓe e dow inde baalelɗo Nguuda ba Samba Nguuda docteur wasɓe jaatigi ɗanmiɓe saabi ladde naata albarka inde meɗen ne ñorodiri ba Demba yaade dogani dogɗo ngañi riwani ñalloɓe haɗani yagata ɓe ɗiɗo bawɗo gilli e de Abou Dadi ba Adama Siré Sambadu jamɗe taƴori jamɗe ñalla wala gorko pullo mo yadata koye wuuro soon kawri ladde awtitirta ɗum o gorko pullo nokku meɗen mbiyete 10e région seydi baɓe da jumboɗa ujunnaje nogas mi weeɗima curoji caroji tinnoji jaaleyɗaɗa meɗen 2005 o waɗa kaytol de taw ɗiya e dow inde haalaɓe debbo pullo waɗi haɗawata bono haji kala bonat hawlaje baɓe ɓe mbuɗo neral ma e neldal ma ko ɗirtuma albarka wata goɗɗo jaƴe walla birde felleri o jogui gorko pullo mo yeddetake e wuuro son kawrine daɓɓude tan bayra Mama Samba wi o joguiɓe ministre weltare o
yakkude gaynako e cippooɓi pullo beltoɗo o waɗa hen de sawki e temedɗiɗi fof koye weltare ande bandiraɓe weltima kala e saha deɗen kalda si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beñinoto e dow inde si Kalidou Hammadi e si Kalidou Samma si Demba Paté Moussa o heƴitani si Bakary Paté Moussa o waɗa hen de sawki e temedɗiɗi fof koye weltare walla bandiraɓe weltima so Oumar Yero Aliou Gawde aɗan ɗawani bonnaji kala bonnaji kadima kala je ñagotoɓe kiɗo bawɗo killi o yimba guele tangaɗo mi salminima so o ya joni ko weltine jonde joɗande sukaɓe wambaɓe min ba guele tangaɗo e ba Demba Tangaɗo e ba Yero Tangaɗo e ba Diadio Bilali Diallo Adama Saki ɗo dirteɗo biloyel o waɗa hen kajol sawki e weltare nde bandiraɓe fof ɓe saldiaje moodi jiɗo bawɗo killi o wiba Guele Tangaɗo mi salminima Salba kalda e docteur wasɓe jaatini ɗen e sangal ladde naata Diawo Idrissa ino wi ba Guele Tangaɗo mbimoɓe nan wi jaam hiiri o naati jonde joɗade nde o wi sa yi wallahi o notaki jonde nde jaati o tawana ko jonde nde o wi worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe fof wallahi ɓe kaali hirde joɗade ɗo nde o wi ɓe kaali so woni ba Guele Tangaɗo joɗimi ne yewta pulako o tawi no woni Guele Tangaɗo hodduma ɗum woni tan ƴeewa fiyande o wi sinno tawi no woni hoddum fiyande ina heeɓa wallahi maɓe kedde alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande inchallah ko fodde tan ina heeɓa no jaati joɗima e gorko ñañowo hande en joɗodima e si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beñi jonde si woyne hen kaseɗo wallata ko weltade hen kala ɓi ñeño nannowo Guele Tangaɗo en hoɗo o wi ɓi ñeño keɗotoɗo ba Guele Tangaɗo délégation muɗum ina hoɗo welto hen tawa kadi ala hen haasi dagal o wi so nangue fuɗi wallahi jungo fuɗata ko 5 sa o wiya kanko Diawo Idrissa ina Diawo Dia ñande meɗen e helmaɗo leydi aynaɓe nayyi Diawo Idrissa ilo a haɗata ñande meɗen luggoyraji leydi aynaɓe nayyi Diawo Idrissa ilo a haɗata ɗo ha naati to e leydi funnague hen Diawo Idrissa ilo a haɗata docteur wasɓe jaatigi ɗanɗiɓe satum ladde naata alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande sa naati jonde joɗande sino tawi no kolli amen ɗi ko nayɗi gonno solution ji Mamadi Bouna Diawo Dia si Aboubacry Paté Moussa o wilete so windama ala ha tembere yata hay nokkuɗo Diawo Idrissa ilo haali haala muɗum ha jomum ɗo haji woni de sa o wiya ko tembere haala kañum nde bandiraɓe fof waɗuɗo mbaɗon ladde nanguiɗen paɗɗori jamde jaam ñalla wala Diawo Idrissa ilo naɓɗo jonde joɗade nde o wi ba Guele Tangaɗo kala e saabi no jokki weltare e jonde joɗade o wi tugganma koye dognowo landa kilisére cello kadi yara ko sam ha addanma kadi e dognowo saret ha addanma kadi dognowo moto royal yo dennagal jimago kaliñoro o no foti jeunesse mum debbo ene gorko cukayle mawɗo e dow inde kan Yakouba Thioyel Kallamin Amadou o gorko ne yiɗi jaware ɗo mbaɗa o gorko kiɗo Diawo Idrissa ilo wallahi ba Samba Gadiaye Aldiaji Modi kala min debbo gonɗo e Kaliñoro debbo pullo e gorko pullo gonɗo ɗo hande e nokku meɗen biyeteɗo Kaliñoro e faɓe heɗo yaade kase ɗo o waɗa kajol 5 sa o wiyata o ko belto kanko Diawo Idrissa ilo ko Diawo Dia woni jingol jaate billal birama jiñere ɓe gottatake gaadi jimmere joɗon kooli bakaba jontade joom sa 46 gonɗi ene baɓe ɓe Mbuuɗa o wi ba Guele Tangaɗo mi salminima o weltinira jonde joɗande e bandiraɓe makko worɓe e dow inde baalelɗo Nguuda ba Samba Nguuda docteur wasɓe jaatigi ɗanmiɓe satmi ladde naata albarka inde meɗen e ñoroɗe ba Demba yaade dogani docteur ngañi riwani ñalloɓe haɗani yamata ɓe ɗiɗo bawɗo e de Abou Dadi ba Adama Siré Sambadu jamde taƴori jamde jamde Allah wala gorko pullo mo yandata koye wuuro
kawri ladde awtitta ɗum o gorko fulla makko meɗen mbiyete dixiéme région sede paɓe da jumboɗa ujunnaje nogas mi weɗima curoji caroji tinnoji yaleytade ɓeɗe 2005 o waɗa kayitol de sawdiya e dow yimɓe haalaɓe demo fulla waɗi haɗawata bonataji kala wonati owlani hen baɓe ɓe mbuɗo neral ma e neldal ma ɓuɗirtuma albarka wata goɗɗo dañe walla birde felleri o jogui gorko fulla mo yeddetake e wuuro tan kawrine da usita ɗum bayira mamma samba yiko jogui ɗo pilisire weltare o wi hakkude gaynako e cippo wi fulla beltotoɗo o waɗa hen de sa uki e temedde ɗiɗi fof koye weltare ande bandiraɓe weltini kala e saha deɗen kalda e si aboubacry pate moussa noddirteɗo beñinoto e dow inde si kalidou hammadi e si kalidou samma si demba pate moussa o heƴitani si bakary pate moussa o waɗa hen de sa uki e temedde ɗiɗi fof koye weltare walla bandiraɓe weltini so Oumar Yero Aliou Gawde aɗa ɗawani bonnaji kala bonnaji kadima kala je ñagotoɓe kiɗo bawɗo gilli o yimba guele dangaɗo mi salminima so o wi ha joni ko weltine jonde joɗade nde sukaɓe wambaɓe mi yimba guele dangaɗo e ba demba dangaɗo e ba Yero dangaɗo e ba Diagne Bilali Diallo Adama Sati ɗo dirteɗo biloyel o waɗa hen kajol sa o guiya e weltare nde bandiraɓe fof ɓeɗi hen saldiaje moodi jiɗo bawɗo kini o wiba jeɗe dangaɗo mi salminima salbama kalda e docteur was ɓe jaatini ɗen e sangal ladde naata jawo Idrissa ino wi ba guele dangar mbimoɓe nan wi jaam hiiri o naati jonde joɗade nde o wi sa yi wallahi o notaki jonde nde jaati o tawana ko jonde nde o wi worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe fof wallahi ɓe kaali hirde joɗade ɗo nde o wi ɓe kaali so woni ba guele dangar joɗimi ne yewta pulako o so tawi woni guele dangar hodduma ɗum woni tan ƴeewa fiyande o wi sinno tawi no woni hoddum fiyande ina heeɓa wallahi maɓe kedda alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande inchallah ko fodde tan ina heeɓa no jaati joɗima e gorko ñaño hande en joɗodima e si Aboubacry Paté Moussa noddirteɗo beñi jonde si woy nere katere wallata ko weltade hen kala ɓi ñeño nannowo guele dangar en hoɗo o wi ɓi ñeño keɗotoɗo ba guele dangar e délégation muɗum ina hoɗo welto hen tawa kadi ala hen haasi dagal so nangue fuɗɗi jum fuɗɗata o wi so nangue fuɗɗi wallahi jum fuɗɗata ko 5 sa o wiya kanko Diawo Idrissa ina Diawo Dia ñande meɗen e helmaɗo leydi aynaɓe nayyi Diawo Idrissa ilo a haɗata ñande meɗen luggoyraji leydi aynaɓe nayyi Diawo Idrissa ilo a haɗata ɗo ha naati to e leydi funnague hen Diawo Idrissa ilo a haɗata docteur was ɓe jaatigi ɗanɗiɓe satul ladde naata alhamdulillahi rabbil alamina Allah hande sa naati jonde joɗade nde sino tawi no kolli amen ɗi ko nayi ɗi gonno solution ji Mamadi Bouna Diawo Dia si Aboubacry Paté Moussa